Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo bonnoji sumaye gondaɗi ha zamanu men jotta, mana man bonnoji sumaye ɗi lataki no ɗi ɗonno ha zamanuji ɓoymaji, amma kadi be yahago laabi nyawdigu yeso be laatago bo kuje goɗɗe kese ha zamanuji ɓawoji, kuje man ɗe ngalano ha zamanuji ɓoymaji. Be irin daɗo man ɗo fe'i kadi wodi mas'alaji goɗɗi bonnanɗi sumaye, kanji man ɗo ɗi laati ɗi ngonayno ɗi ɗon ha zaman ɓoyma, walla bo wari mas'alaji goɗɗi kesi kanji man ɗo foti ɓi adamajo cuumiɗo yikka ha hakkilo muɗum, kanji man ɗo ɗi bonnan sumaye, amma modiɓɓe ɓe famuji muɗum tukti dow famgo deftere Allah e sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe man ɗo ɓe kiiti kanji man ɗo ɗi bonnata sumaye. To ni kam en bolwanan mas'alaji ha mas'alaji 35. 35 ɗo ɗum fu ɗum mas'alaji kesi, goɗɗi nder maji kanyum man ɗo to a waɗi ɗum ɗi bonnete sumaye, goɗɗi nder maji bo an man ɗo a yikkan to a waɗi ɗi bonnete sumaye, amma ban mbiɗen faamu modiɓɓe tuktingu dow famgo deftere Allah e sunna annabijo, kanjum man faamu maɓɓe man ɗo ɓe kiiti be majum, kanji man ɗo ɗi bonnata sumaye. To ni ka en bolwananɗi nder maji man ɗo nder 35 ɗo ɗiɗo bonnan sumaye, a fami, ɗiɗo bo kanji bo a yikkan ɗi bonnan sumaye, amma modiɓɓe kiiti ɗi bonnata sumaye. To ha ɗo man ɗo foti en bolwananɗi ha jole ɗiɗi, jonde arande jotta puɗɗeten. Modiɓɓe ɓe potti kamɓe man ɗo dow kuje nayi kanje man ɗo ɗe bonnoje sumaye. Ɗo kam kanjum wonte asli ha ko wonnata sumaye fu, kuje nayi ɗo wonte asli. Kadi dow to en cappini kuje man nayi man ɗo, bina an dow maje ɗo kadi ɗon ɓe qisoto mas'alaji kesi man ɗo, ɓe qiso ɗum dow mas'alaji asliji nayi man ɗo, ɓe kiito ɗo ka wonnan sumaye na walla ɗo bo wonnata sumaye. Nder ɗon man ɗo mas'alawol aranol man ni nyamgo kanjum man ɗo nder ko tabiti ɗum hunde wonnore sumaye. Ɗiɗaɓol man bo yargo bo kanjum bo nder ko tabiti modiɓɓe tabitini kanjum man ɗo ɗum hunde wonnore sumaye. Non tataɓol man kanjum wonte hautugo be sare muɗum, kanjum ko ɓe mbi'ata jima'u, kanjum bo modiɓɓe ɗon tabitini ɗum hunde wonnore sumaye. Nayaɓol man kanjum wonte al'ada mo haila be ƴiƴam ɓesngu, kanjum man bo ɗum ɗon nder kuje bonnoje sumaye, ɗum ɗon nder kuje bonnoje sumaye. To kadi ɗiɗo nayiɗo kanji wonte asliji ɗi modiɓɓe tabitini kanji man ɗo ɗi bonnoji sumaye, kanji man ɗo ɗi tabiti kanji wonte asliji bonnoji sumaye. To nde ɓe cappini en asliji nayiɗo, ha ɗon man ɗo ɓe dokkan en dalila ko tabitinta kanji man ɗo ɗi bonnoji sumaye. Nder ɗon man ɗo ko sappinta en hujja ha asliji tati arani, kanjum wonte nyamgo be yargo be warango sare muɗum, ko ma wadgo jima'u, kanji man ɗo ɗe hokkan dalila dow majum. Kongol jawmirawo ɓangiɗo bi'angol fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaydul abyadu minal khaydil aswadi minal fajr. To ha ɗo man ɗo aya man ɗo kaɗon sawi kaɗon tabitini nyamgo be yargo be warango sare muɗum, kanjum wonte jima'u. Aya ka ɗo ɗiɗo tati ɗo ka ɗi tabiti nder aya ɗo, kanji man ɗo ɗi bonnoji sumaye, ngam ɗon nder maka kawi ha fuɗɗam maka fal'ana bashiruhunna, kadi jotta jawmirawo o daknani on onon man ɗo ngara non calaje moɗon, ko ngara non rewɓe moɗon ha jemma sumaye. To ɗo man ɗo ni kam hollini nde ɗo dagago man latti ɗum jemma ɗo,
ni kam deidei fadrawel ngel sumaye man kam ɗum dagatako ngam laatake no ha aran islam ɓi adamajo kanko man ɗo to ni o sumtake dagantomo nyamgo be yargo diga wakkatiwel ngel o sumti man ɗo ha wargo julgo esha'i to ɓe juli esha'i walla bo goɗɗo to o ɗanake fe'ake o ɗanake yeso o jula esha'i man ɗo to o ɗanake ko o julai esha'i ɗo man bo kadi harmi dow maɓɓe ko harmi dow mako nyamgo be yargo ha jemmare warande ni sumaye lattino ha fuɗɗam islam goɗɗo to o sumtake fadrawel ngel dagoto ha muɗum nyamgo be yargo be warango sare muɗum man ɗo ɗum ummago daga sumtago manni ha wargo wakkatiwel julgo esha'i to esha'i julama harmi nyamgo be yargo be warango sare mum go kadi bo ha jemmare warande to ha ɗon man ɗo sahabu en giidi be saɗirma ha majum ɗum teddi ha maɓɓe to kadi ɗon man ɗo jawmirawo ɓangiɗo wi'ata fal ana bashiruhunna kadi jotta kam mi daknani on ngarane calaje moɗon ha jemma man ɗo nga fumaga ka ngarane calaje mon ha jemma man nga fumaga nden nyame njare ha kadi wakkati bulol gonɗugol sekata kanjum wonte bulol ɗiɗaɓol ban ɓe mbi'ata to kadi ha wakkatiwel ngel ɗo to wakkatiwel man ngel wari kadi nangte ha nyamgo be yargo be warango calaje moɗon go kadi ha kadi bo mutal nange to ɗo man ɗo aya ka kam ka sappini en tati ɗo kanji man ɗo ɗi bonnoji sumaye non nayaɓol man ngol mbiɗen kanjum wonte al'ada mo hayla be ƴiƴam ɓesgu kanjum bo ɗum ɗon nder bonnoji sumaye annabijo wari ha hadisewol ngol Aisha filli ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata ha magol alaysat iza hadat lam tusalli wa lam tasum kadi debbo o lataki kanko man ɗo to waranimo al'ada mo hayla kanko man ɗo o julata o sumatako to ni kam sappini en kadi al'ada mo hayla man ɗo nder bonnoji sumaye ɗum woni sumaye sahatako be majum to kadi ɗo man bo ɗum tabitani en keɓi hujja ha dalilaji nayi ɗo ha kuje nayi ɗe artuɗen limtugo ɗo en keɓi hujja dow maje kanje man ɗo ɗe bonnoje sumaye to nder en nastan en puɗɗan jotta ha bonnoji sumaye man ɗo aranol man ni ko ɓe mbi'ata pofrugel ngel asme ban yimɓe maranɓe asme woodi kukon kon ɓe marata ɓe puufa ɗum ha maɓɓe kanjum man ɗo ɗum ɓe puufa hunde ɗo man ɗo ha hunduko maɓɓe kadi latto be sababu man ɗo deidei ko ɓe puufata man ɗo kanjum man ɗo ɗum hoytinana ɓe heɓgo foofa ɗum hoytinana ɓe noyi ɓe pofrata pofɗe maɓɓe man ɗo ɗe lattoɗe ɗon gurto banno hani to kadi kanjum man ɗo ɗum ɗon modiɓɓe ɗiɗo mawɓe ha nder modiɓɓe zamanu meɗen deidei salindu seɗɗa go kamɓe man ɗo ɓe njahi ne nder maɓɓe modibbo ibnu bas be modibbo ibnu usaymin kamɓe man non be kawtal ngal modiɓɓe saudiya man ɗo ɓe njahi kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye deidei pufrugel ngel asme lekkiki asme to goɗɗo marɗo asme o mari saɗirma ha pofɗe o fufata ɗum ha maako ngam heɓanu o fofra boɗɗum kadi fufgo lekki man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye ngam ko waɗi ɓe mbi ɓe ella bo kanjum man ɗo ko wonnata sumaye kam hunde nde nastande ha maɗa nde yaha nde yotto ha nder maɗa kayre wonnata sumaye ɓe mbi ban lekki pufeteki man ɗo kanki man ɗo ki yottatako ki salatako jotta kam ha pellel goɗɗo man fufuki man ɗo ki salatako ki dilla ha nder muɗum ni kam ɓe kawtiki banto goɗɗo ɓe ngaɗiki banto goɗɗo wusɓake walla yiggi hunduko mum be suwakewal
to ɗo man ɗo ɗum ɓurata banni ɗo ɗum ɓurata hoygo kiita en goɗɗo gusɓiɗo walla bo gogguɗo hunduko muɗum be siwakewal. to ni kam ɓe kiiti ha aranol man ɗo kangol man ɗo foti goɗɗo cuumiɗo yikka kanko man ɗo to o fuufi lekki man ha mako ki wonnan sumaye mako. amma modiɓɓe ɓe kiiti dow famgo deftere Allah e sunna annabijo kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. to en gartan ha ɗiɗaɓol man bo kanjum wonte woodi kininji goɗɗi bo kanji bo ɓe kocanɗi ɓe ngaɗa les ɗemgal ɓe kocaɗi na ɓe moɗanɗi na ɓe ƴakkanɗi innama ɓe kocanɗi non ɓe ngaɗaɗi les ɗemgal maɓɓe ɗi njosa ha les ɗemgal man ɗo. to ɓe ngaɗiɗi les ɗemgal ɓe acci banniɗo man non kininji man ɗo ɗi njosa jotta kam ɗi nasta nder ɗi tokko ɗi nasta nder ɓandu ɓi adama be yosgo maji man banniɗo. amma ɗum nastugo man ɗo tokkoto to ɗum laabi ƴiƴam non goɗɗo yikkata kam ɗum tokkoto ɗum dilla nder ɓandu ɓi adamajo. amma na ɗum hunde yosande masalan nde dilla nder reedu ɓi adamajo. innama kininji man ɗi njosan amma ɗi tokko laabi ƴiƴam kanji man ɗo ɗi nasta ɗi kuwa nder ɓandu ɓi adamajo. to ɗo man ɗo kanji man bo ɗi ngewata kininji man ɗo kanji man ɗo modiɓɓe kiitake kanji man ɗo ɗi ngewata ngam ko ɓe elliɗiniri kanji man ɗo nde ɗi dillata nder ɓi adama kam innama ɗi njosan non ɗi tokko laabi ƴiƴam ɗi dilla ɗi kuwa nder ɓandu ɓi adamajo kam mana man ɗo wala ko hokkata wala ko sappinta kanji man ɗo ɗi ngewan. wi'atake goɗɗo man o nyami wi'atake goɗɗo man o yari. to kadi nden kam de banni kugal maji kam kanji man ɗo ɗi bonnata sumaye. to ɗo en keɓi ɗiɗi kanji man ɗo goɗɗo yikkan ha hakkilo muɗum ɗi bonnoji sumaye amma modiɓɓe kiiti kanji man ɗo ɗi bonnata sumaye. to en gartan ha tataɓol kanjum wonte minzarul ma'ida wato woodi hunde nde ɓe ngaɗata woodi tiyoji goɗɗi tiyowol gongol kadi ɓe ngaɗata ha hunduko ɓi adamajo. tiyowol man ɗo ngol maran ban kamerawel ha ma'agol ɓe ngata ngol diga gal hunduko ɗo ni ha ngol dilla ha ngol wara ngol yotto ha waynare ɓi adama kadi kanjum man ɗo ɓe mbawan largo nyaw nguye woni nder waynare man ɗo nde ɗon mari nyawna nde walana ko nandi e muɗum. ɓe mbawan bo ɓe wadgo tiwol man ɗo filmugo lara ha nder man walla bo to wodi ko ɓe giɗi hoygo foti ɓe ko ha nder man ɗo. to kadi kanjum man ɗo noy kiita majum deidei tiyowol ngol ɓe ngaɗata ɓe nastina ɗum ha nder waynare ɓi adama ɗo kangol man ɗo ngol yewan sumayena wadgo ɗum man yewan sumayena walla yewata sumaye. to ha ɗon man ɗo modiɓɓe ra'ayuji maɓɓe cendiri ha ɗo perɗidiri seɗɗa go ɓurnal modiɓɓe kam fu kamɓe man ɗo ɓe njahi dow ko ɓi adama to o nastini hunde ha nder maako ɓe nastingo maako hunde ha nder maako man ɗo ban mbiɗen ban tiwol ngol ɗo man ɗo kanko man ɗo sumaye maako man ɗo wonnake ko hunde man ɗo nde latti kayre man ɗo na ɗum hunde nafoore ɓandu maako ko ɗum laati na ɗum hunde nafoore ɓandu maako mana na ɗum nyamande na ɗum yarande wala ko ɗum botrata ɓandu maako be non man fu kanjum man ɗo to ɗum nasti ha nder ɓi adama kam ɓi adamajo o sumaye maako man ɗo nga yewi. to kadi ɗo man ɗo ɗum ra'ayuwol jurnder modiɓɓe ɗum ra'ayuwol ban deidei ko ɓe cappini ha ɗo ɓurnal modiɓɓe. to nden kongol ra'ayuwol ɗiɗaɓol yoga modiɓɓe malikinko en be modibbo bi'eteɗo Sheikhul Islam Ibn Taymiya kamɓe bo ɓe njahi ha ko nasti reedu ɓi adama kanjum man ɗo to hunde nastude non reedu ɓi adama kayre man ɗo nde lattaki ɗum nyamande nde lattaki ɗum yarande
kayre man ɗo nde wonnata sumaye ɓi adama. Ni kam ban tiyowol dardugol ngol ɓe ngaɗi ɗum ha yahi yotti waynare ɓi adama ɗo, kangol man ɗo na o nyam na o yar. To ni kam nde ɗum tiyowol non ngol largo kam, kangol kam ni kam wi'atake o nyami, wi'atake o yari, to ni kam kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye mako. Ni kam foti goɗɗo ha nyaloma sumaye ban dow ra'ayuwol ngol ɗo foti to o wodi larura nyawman foti ɓe ngaɗa tiyowol man ɓe jaha ɓe ndara ko woni ha nder mako, lattatako kanko man ɗo o yewi sumaye dow ra'ayuwol ɗiɗaɓol ngol ɗo. To ra'ayuwol gongol bo ɗon ngol Modibbo Ibnu Usaymin, kanko bo o wi largo non kam wadgo tiyowol man non ha nder redu yaha ha waynare ɓi adama yaha lara ko woni nder muɗum, kanjum man ɗo tiyowol man wondoto ɗum kangol man ngol cokol non, wala hande nebbamji goɗɗi gonata ha magol. O ɗon yi'a kanjum man tiyowol man ngol cokol non kam wadgo ngol nder man non kam wonnata. Amma ko waɗi kanko bo o hiti wonnan, o wi sumaye man wonnan ɗo, o wi ngam tiyowol man ɗo wonan ɗon ha magol nebbamji goɗɗi, wonan ɗon ha magol nebbamji goɗɗi deidei ko hoynata nastugo magol ha nder ɓi adama. To kadi jotta kam nebbamji gondanɗi be magol ɗo kanji man gaɗi o hiti kanko kam hunde ɗo largo nder waynare ɓi adama be lawol ngol tiyowol banniɗo ɗo, kanko man ɗo o laari kanjum man ɗo ɗum wonnan sumaye, kanjum man ɗo ɗum wonnan sumaye. To ni kam ɗo wonte ra'ayuwol tataɓol. To ɓe ɗon miilo bo ha nyicingo ra'ayuwol ngol ɗo man ɗo laatago o watugo tiyowol ni dardugol nder ɓi adamajo, nastinagol ha nder ɓi adamajo man ɗo, kanjum man ɗo ɗum bonnojum sumaye man ɗo. Ɗo man ɗo ɗum ra'ayuwol latingol cembingol, ɗum ra'ayuwol latigol cembingol, ngam ella bo nga o wi ɓurnal fu tiyowol man banniɗo wonan wodi nebbamji goɗɗi ko wondata be magol ngam hoyna nastugo magol ha nder ɓi adamajo man, to kadi latto yewgo man ɗo be sababu nebbamji gondanɗi be tiyowol man ɗo. To en keɓi kadi ngol ɗo tataɓol man ɗo kanjum wonte mbiɗen darduɗum waynare ɓi adama, tiyowol ngol ɓe lowata ha nder man ɗo ngam lara ko woni nder ɓi adama man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ɗon nder bonnoji sumaye. En gartan ha nayaɓol, kanjum wonte wodi ko ɓe mbi'ata lekki toɓɓititteki ha kine ɓi adamajo. To kanjum man bo lattoto be sababu nyawu kadi foti nyawdoɓe ɓe dokka ɓi adamajo lekki, ɓe mbi'a ɗum toɓɓu ha kine maɗa, toɓɓu lekki man ha kine maɗa. To kadi lekki toɓɓeteki ha kine kibo noy kiita maki, kiita kaye modiɓɓe kiiti dow ɗon, modiɓɓe ɗiɗo Ibnu Bas be Ibnu Usaymin, kamɓe man ɗo ɓe njahi lekki toɓɓeteki ha kine man ɗo, kanki man ɗo ki ɗon nder bonnoji sumaye, ngam kine man ɗo ɗon mari lawol buɗowol, to hunde tokkotogal kine nasta ha nder ɓi adamajo. To kadi dow ɗo man ɗo ɓe kiiti kadi lekki man ɗo kanki man ɗo ki wonnan sumaye. Amma Modibbo Ibnu Bas kanko man ɗo o sharɗiti ha ki wonna sumaye man ɗo, ɓi adamajo to o waɗiki ha kine, o toɓɓi lekki man ha kine mako, o mati batte lekki man ɗo ha kondonol mako, to latake banniɗo kam ni kam lekki man ki wonnan sumaye mako. Non Ibnu Usaymin kanyum bo sharɗiti sharɗiwol gongol feere, kanko man do o sharɗiti to ni lekki man ɗo siltoki yottake ha nder ɓi adama, wato kanko bo o ɗon yi'a matugo lekki man ha kondonol non kam
he'ata wonna sumay amma to ke ɓi adamajo to andi kanki man ɗo ki wuri ki ƴaɓɓake kondondol muɗum ki dilli ha nder muɗum kadi be sarɗiwol ngol kanko bo o laari lekki man ɗo ki wonnan sumay ɓi adamajo ni kam ɓe ɗon jahi ha ɗo man ɗo lekki toɓɓeteki ha kine kanki man ɗo nder bonnoji sumay ɗi ngoni moy fu be sarɗiwol ngol sarɗiti kadi ha maji o wi to mati batte maki ha kondonol ni ki wonni sumay o bo wi to ɓi adamajo tabitini ki nasti ha nder muɗum ki wonni ɗum sumay ngam ɓe mbi ngam hadisewol ngol annabijo wi baligh bil istirshaqi illa an takuna sa'iman kadi fantin an man ɗo ha sorkinago silto alatake aɗon sumi silto alatake aɗon sumi ni kam ta fantin ha sorkinago to ngam ɗumejum ngam hulgo jotta kam sorkinago man ɗo ta ɗum ndiyam man ɗam salo ɗam yaha ɗam wonna suma e ɓi adamajo ni kam sappini en kadi hunde salortonde gal kine man ɗo foti nde nastan ha nder ɓi adamajo kayre man ɗo nde wonna ɗum sumaye to joyaɓol nder bonnoji sumaye man ɗo joyaɓol man ɗo wodi gas nga ɓe mbi'ata oxygene kanga man ɗo noyi hunde ɗo wadgo gas man ɗo ɓurnal fu yimɓe maran ɓe saɗirma ha pofɗe yimɓe maran ɓe saɗirma ha pofɗe imma ngam nyawu walla hunde wonde kamɓe man ɗo ɓe ɗon gaɗana ɓe poofa be gas mbi'etenga oxygene man ɗo to kanjum man ɗo noyi kiita majum to ɗo man ɗo modiɓɓe ɓe ndari kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye ngam ko waɗi ɓe mbi gasowa nga ɓe gaɗanta oxygene man nga ɓe gaɗanta ɓi adamajo heɓa hoydana ɗum fofgo man ɗo na ɗum nyamgo na ɗum yargo ɗum wonay bo ha ma'ana nyamgo ɗum wonay bo ha ma'ana yargo to ni kam kanjum man ɗo ɗum ɗon nder kuje ɗe bonnata sumaye haza wa la'alla keƴnitoroɗen be joyiɗiɗo man ɗo jokken ha jole garanɗe bi isnillah haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin